Ɗum ɓe mbiya idée e matière, sa naati ɗon, naata hakkunde ko ɓe mbiyata infrastructure e superstructure. Mo haali infrastructure e superstructure, ene wayno kan arti e sociologie walla philosophie, ɗum ɓe mbiyata idée e matière, walla ɓe mbiyata feere e fedande. Anndi ko feere fendi fedande, feere nde yiyata ɗum, fedande nde ma yi ɗum, idée o woni ka yiyata, mana ngannduɗaa hoore ma l'abstrait, et là-bas c'est le concret. Le concret, mana ngannduɗaa hoore ma woni matière o, aɗa waawi memde mo, aɗa waawi yiide mo, kono idée o yiyata ɗum jamais. Mais eɗen nganndi toujours ko idée, ko kañum e hoore mum jibini matière. Ɗum ɗon ene waɗi gannde keewɗe, mana ngannduɗaa hoore ma, cuuɗiiɗi e haalullaaji men hanki, taw en nganndaa, mana ngannduɗaa hoore ma, firtuye mum e faamuye mum. Anndi ko ɓe mbiyata idée, mana ngannduɗaa hoore ma, feere no moƴƴinira fof, ko noon, mana ngannduɗaa hoore ma, fedande nde welirta. Mais souvent, en keppan e peeje men. Sen keppi e peeje men, fedande men bona d'une manière générale. Ɓe mbiya feere nde boni walla fedande nde boni. Min jiɗmi ɓe en général, ɓe kaala juste fedande nde boni. Fedande nde so boni, woni ardan feere nde boni. Voilà. Mais sa wi feere nde boni, souvent aussi ɗum waɗi abstraction. Parce que hono peeje mbaɗaali dépendre ma, wona an fewji. Souvent ɗum ɓe mbiyata destin. Ɗum aɗa waawi heɗaade ɗum ɗon e chaîne am YouTube, ɗum mbiyata destin o. Parfois aɗa waawi fewjude, parfois a waawi waasde fewjude. Voilà, ɗum ɗon noon en ce moment so woni a fewjaani, ɗum ɓe mbiyata destin, ɗum ko autre aspect eɗen mbaawi naatde, mana ngannduɗaa hoore ma e chaîne YouTube biyeteeɗo Les Destins o, pour faamde holi, mana ngannduɗaa hoore ma, description kokumi destin. Eyyi, ɗum ɗon noon ko toujours so mi arti, c'est une grande idée jiɗmi yimɓe naata toujours hakkunde feere e fedande. Enen hannde haalpulareeɓe so eɗen pewja, mana ngannduɗaa hoore ma so eɗen mbaɗa pewjen d'abord, n'est-ce pas? Et puis ko ɓe mbiyata ko socio-constructivisme, ɓe mbiyata ɗo waawi waɗde feere nde, nde bona une fois, mais nden feere so boni ene foti jannginde ma. D'une manière générale, feere so boni gootol, y a pas de problème. Aɗa anndi ko mbiyata kadi, premier gaou n'est pas gaou, c'est deuxième gaou qui est gaou. So boni gootol, y a pas de problème. Aɗa foti janngude heen, ɗum waɗa champ d'expérience e nder histoire. Sa ƴefti on champ d'expérience on, ƴeewa ƴeftude mana ngannduɗaa hoore ma, holko mbaddata e on champ d'expérience, comment réagir e on ɗon expérience mbaɗɗa vécu, qu'elle soit bonne ou mauvaise, comment mbaɗirta mo fructifier, mais holno janngirta heen pour maha janngo. A faami de, toujours ngarten e feere e fedande. So no fewje, ƴeften temps, mbasen heppude, laaren janngo, parce que janngo, janngo garoowo o gasi, mais ko janngo, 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 ko ɗum woni vrai janngo, je pense. Hay so woni ko parfois ene muusa, ene muusi parfois, ɗum nder champ d'expérience, les chemins, chemin et destin, e nder chaîne YouTube eɗen mbaawi yiide, ko ɗum ɗon poɗɗen laarde, pewjen, mana ngannduɗaa hoore ma, hade men e waɗde agir, parce que feere wona demain, wona après demain, koko aroyta janngo, ɓaawo janngo mum, et cetera, et cetera. Parce que mbiyata ko hannde gasi, so woni hannde gasi, hay janngo ne gasi, janngo mo araani o gasi. Donc janngo, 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 ko on woni vraiment ɗon poɗɗen tuugaade. Parce que kadi mboɗo haala, mboɗo yaltina ɗum ɗon e lecture uji public, e jimɗi, mana ngannduɗaa hoore ma biyeteeɗo Âge d'or. Aɗa anndi âge d'or, cikketen toujours ko hanki e société ji fof, hein, ko imaginaire social. Société ji fof sikkata ko hanki mum ɓuri. C'est pourquoi, en général, aɗa jogii des partis d'extrême droite qui veut revenir au passé glorieux. Mais souvent kadi encore ko erreur, a faami, parce que hannde men wonoyta mana ngannduɗaa hoore ma hanki men janngo. Donc sen pewnaani hannde men, janngo en nimsitan. A faami de, ko ɗum ɗon ƴeewami yaltinde e chaîne YouTube he, pour mana ngannduɗaa hoore ma, paren, mi waɗ ɗum relié avec histoire, mi waɗ ɗum relié avec sociologie, mi waɗ ɗum relié avec gannde men, mana ngannduɗaa hoore ma, hanki miijooji men hanki, mana ngannduɗaa hoore ma, woni fawɗu ganndal, ko heewi no foti ƴefteede ɗon, woni woyndu ganndal, ko heewi no ƴefteede ɗon. Eyyi, on njaaraama, ko Bocar Ba, Bocar Ba TV, oɗon mbaawi waɗde abonné pour heɓde, mana ngannduɗaa hoore ma, ɗin ɗon vidéo ji fof, kaaluuji, mana ngannduɗaa hoore ma, hanki men. On njaaraama, merci beaucoup. Bocar Ba, Tigre Yene.